kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pin TV caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou ɓuɗɗo windede en jetti jinnamen kono en jiirima dendagal seeranɓe meɗen en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal kadi Allah hokken kadi tawtorede kadi hikka haran so wiyama noon haran mon fof en andi ko ɗum woni fin d'année julɓe wadde en jetti Allah dokkuɗen tawtorede tawno eɗen gandi hewɓen tawano rawane kon tawtoraki hikka eɗen jooɗi ɗo hande plateau men spécial mo ganduɗa ko haran kono noon en jeyawaka hen boɗum ɗo wonde e ɓinguelam ɓinguel nenam la diva won Tidianet Sarr debbo mo horndorde mawgo kono noon kadi eɗen jogui invité ji meɗen de marque ɓe ganduɗa tigui ko rewɓe fulɓe e daraniɓe pulago tigui mbiteɗo Rama Ndiaye ha to Hoore Fonde e Thilo Boumou Ndiaye kanko tigui hande woni invité meɗen kono noon won dusɓemo hen ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe yummiraɓe makko Sophie Dia debbo mo Thilo daga Weylu Koyle ole nammade kono noon ko noon tigui tata meɗen sen belama mbiyen debbo mo tiggere kono sen belama kadi nawremo ha to France mango woni Hadi Sall en calminmama comme kono en juurmamam kono tigui en sawdi meɗen ɓinguel nene meɗen mo ganduɗa dendi men ñaamo ñebbe woni Fatou Sow wadde noon hande ko ɓen tigui denduɗen jonde nde kono noon woɗɗoyta sonama hokka ɓinguel nenam Tidianet Sarr bisimilla ma e plateau meɗen ko noon tigui Salidia caggal nde jettuɗen Allah julɗen e Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ko salminde bandiraɓe kala e juurade ɗumen hande kadi ko weltare men mawde joɗade ɗo hande wurde sella hawre e jamma haran eɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamina jettoɗe gordini Allah kadi weltare mawde hande joddade maɗo Salidia debbo mo Agnam Lidumi ñamoɓe ñebbe kono kadi ko weltare mawde gam ganduɗa mawnam mo ganduɗa mawnam kadi préféré huccide mum hono Hadja Ruby Sall en ñagon mom ton balɗe juɗe battane moƴƴe gam ganduɗa e darde makko kono noon kadi en beltanima ganduɗa invité ji meɗen invité de marque joɗiɓe ɗo hande ni kuccite meɗen eɗen gandi rewɓe yottaɓe rewɓe fulɓe nan ɗo kono kadi ko weltare mawde e rendude ɓinguel nenam kadi Fatso kadi ko debbo pullo moƴƴo machallah ɗum noon mi tottuduma konngol tan Salidia a jarama debbo mo horndorde mawgo ndenoɗa noon hande hoore ma guilma ɓuuri to ɗo ɗum noon noon de eɗen gara ga e ha e junggo meɗen nano dokken Rama Ndiaye debbo mo Hoore Fonde bisimilla ma mi salmini on mi juurima on caggal nde jettuɗen Allah e nelaɗo mum Cheikhna Ahmad Tidiane nde jettuɗen Nene e Baba on calminama onon Pin TV foof on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere eɗen ñaago kadi jomiraɗo joom baɗede bawɗo yo Allah hokken kadi joddade ni kadi mo wuuri taw hay goto men mankade mi salmini foof mi juurima amin a salmitama a juurama wadde noon mi arata ñaamo ñebbe o Fatou Sow bisimilla maey Sali a salmitama Lido walla mbiyen Lido Boussa Kanguétor walla ko li ñebbe Dia e mbima Seydi Dia e ɗum noon mi salmini bandiraɓe foof ɓiɓɓe fulɓe fulloɓe lamɗam kala to ɓe kette pengenede foof on mbiyama bandiraɓe jaam hiiri walla jaam weeti walla jaam ñalli eɗen mbiya kadi en tawtorama hikka yo Allah rokku en tawtorede ni mo wuuri sababu ne won tawanoɓe hikka tawaka jamma haran oɗo kadi yo Allah rokku en tawtorede ɗo saaha mo wuuri mi salmini ɓiɓɓe fulɓe foof Allah jarama so ñebbe kono noon wadde jehen to ɓi babam debbo mo Thilo daga Weylu Koyle ole nammade Sophie Dia bisimilla ma assalamu aleykum galle men ɓiɓɓe fulɓe mi salmini on mi juurima on galle men galle Pin TV min calmini on min juurima on min mbi tan min jetti Allah min jetti nelaɗo kadi nde kawruɗen e ñalawma haram ñalawma julde yo Allah rokku en hawrude hen kadi
min calmini kala ɓi halpular to woni fof min calmini ɗum min juurima ɗum machallah. salmitama juurama weltanama wadde noon Tidiane Sarr en garat ga en invité meɗen Rama Ndiaye nde tawno eɗen gandi hande kanko ƴettanen kaɓirɗe ɗe so wiyama haran tan wiya lacciri lacciri o mboɗo sikki ko aada jaabio e nder Sénégal nde tawno leƴƴi ɗi foof sa ari ɗumen mbiyata ko lacciri ndefat guila e fulɓe hay jolfuɓe hay soninkeɓe fof tan mbiyat hande noon ko kanko tigui woni invité men e bargue oɗon banggue en jeehe makko guila subaka en jaade makko guila ɗo yeehi jeero o duggoyo arti ko noon ha ɗo naati kaɓirɗe he o deefi joni noon o defti en bismamum tigui o ari ɗo tigui rottude e nder galle meɗen ko idi foof ko wiidemo kanko Rama Ndiaye holko woni haran eyyi caggal kadi nde jettuɗen Allah woni haran kadi ko enen haran woni hitande men gasde ko ɗum woni harane men haran kadi so yonti ko hen kadi ɓe mbiyatno kadi ko hen yimɓe fof gaskate yo Allah hokket kadi jeyede e goho haran so wiyama haran ko lacciri defate gawri sodete loota gawri ma mbadda hen makka ma nawa machine una gara jeroɗa curtina mbaɗen hen laalo men leɗɗe men laalo men hanki eyyi ko ɗum mbaɗɗen lacciri ndi ko heddi ko noon kadi mboɗo fada ha question poɗɗara inchallah de konngol artema Tidiane Sarr eyyi ko noon tigui Rama a jarama no fewi gam ko baɗɗa ko weeɓani eɗen gandi hande lacciri so wiyama lacciri tan ko nande Salida mbiɗa sikki ne wawi heblade ɗo no foti keblanoɗa lacciri Salida yontere yontere kono an noon machallah nde kalanoɗa ɗum tan a dañi hen coftal wadde lacciri ɗi datta kadi gadda ɗo ha e Pin TV min jarnoma oɗon banggue a softe e defde e lacciri he guila ɗo jaaɗa jeere ha gartoɗa galle ma defɗa te lacciri hande sukaɓe hande coftanani ɗum no holno wayema an wayam ko mboɗo welti hen no fewi par ce que ɓe mbima jeeya jeynoɗa ene weeli mboɗo wawno jeyde taw mi jeynaka kono oɗo mawniraɗo o tottata kam hay hunde mi ruttina mboɗo welti hen no fewi kadi mboɗo wondi hen e coftal no fewi lacciri no weeɓi defde weeɓande defde par ce que sa softi tan tiiɗani sa yi neɗɗo lacciri no tiiɗa e mum defde lacciri tiiɗa e mum tan taw kono ami sa amani tan a defat lacciri yo yaawi leelade sa joguima kaɓirɗe ma ina yaawi ha maayi eyyi min lacciri ma ndi koye leɗɗe defɗa walla koye gas defɗa defmi ɗum koye ƴulɓe ko ƴulɓe defɗa koye ƴulɓe defmi ɗo e Dakar gonɗa yimɓeɓe kewi hutorade lacciri koye laalo wiyete ko laalo bebbi mi anda eyyi an mbaɗɗa hen laalo meɗen laalo men leɗɗe eyyi ko tagma wadde ɗum eyyi par ce que enen ko ɗum ganduɗen en ganda cere waɗede beurre en waɗe ɗum ɗo ko cere ɗum ɗo naturel tan lacciri tan mbaɗa hen mbaɗen hen laalo men defen ñeex men mbaɗen hen ko ɗum ganduɗen Seydi Sarr ko idi foof en beltinima marraine meɗen walla mbiyenni ko nena gallo tigui on woni ko Gowru Guissal madame Diop nde tawno ɗum ɗo fof ko kanko wadde noon en jetti Allah jettinimo Allah Allah jarama o jarama ha joni ko artude e Rama caggal nde o wi lacciri def ɗum tiiɗani mbaɗan ko wayno Tidiane Sarr kam so wiyama def lacciri min ko yontere kono kañum ko lewru heblanto ɗum eɗen jeeya leƴƴi goɗɗi ɗi kamɓe lacciri mabɓe eɓe jerwo ɗum ni ko adi balɗe ɗiɗi walla balɗe tati walla ni eɓe kuccana hen tan eɓe gona hen tan balɗe ɗiɗi tan e tampere te enen fulɓe kam mon fof ne andi lacciri a wottoto ha kaara lootoɗa ha laaɓa lelɗa ɗanoɗa ha takkosan yona tan kucca hen holko saabi ɗum beele ko woni ko enen eɗen gowani ɗum eɗen gowi wadde ɗum kamɓe ɓe gowani wadde ɗum ko ha haran walla wondi tan kono defirten ni wonno jiida eyyi no defirten ni goho jiida rutti kadi kamɓe ɓe ganda ɗum lacciri ko saaha e saaha ɓe defata ɗum enen ko ɗum gowɗen par ce que hande kala men jaaɗo galleji men Fouta tan sa yi jamma fo ma ñama laccira yahako enen ko ɗum gowɗen ko ɗum ganduɗen ko ɗum wadde seɗen defa ɗum mettata defde e men dal yawat no fewi par ce que eɗen gandi ɗum eɗen gowi ɗum wona lewru ha lewru defaten ɗum wona hitande ha hitande defata ɗum kamɓe ɗen ɓe jooɗo e hitande ɓe defani ɗum walla hen sañi soɓe defa ɗum ɓe coodi hen lacciri ɓe defa ñeeha ɓe waɗa hen e ɗon ɗo mbiɗa ɓe coodi hen lacciri ɓe defa ñeeha ɗo holko addata ɗum beele nan wonde ko wawa yerwade walla eyyi won hen mbawa hande ɗen jii sukaɓe hewɓe ganda ko woni yerwade
e sukaɓe joni kam hewɓe en mbawa yerwade a yiyat so haran yonti kala hen mo soodi an lacciri yilto ko jarwoni ɗum ha hande subaka tan ne jarwoto won garɗo wiyami yar won mbimo min gon koye yerwade hande lacciri ko ngamela tan par ce que tiiɗani lacciri yerwade ɗum tiiɗani de ko sukaɓe no ngami joni tan ɗum noon holko mbiyata e jinnaɓe ɓe ganduɗa par ce que kala ko neɗɗo yiya cukalel waɗi koye jinna mum ƴetti ɗum kadi koye needi tan jinnaɓe ɓe ganduɗa hande ɗe jibin ɓiɓɓe ma taw ni ka pullo taw ɓiɗɗo o wawa yerwade wona karaw wona lacciri wona caari holko mbiyataɓe mbiyanɓe tan ko yooɓe janggin sukaɓe mabɓe liggey par ce que neɗɗo jangguinat ɗo yum ligguey sa jibini ɓiye poɗɗa ɗo jibinde ɗum janggin ɗum liggey par ce que wurdata e ma tan ɓooyi juuti koko resete yah so yeehi yo taw no wawi foof mum kono sagginde lacciri wiye yerwone wax degg yallah ɗum kam enen halpuran kam en ganda ɗum en ganda ɗum ko mbiyanmi ko tan jangguinen sukaɓe men liggey kala hen mo jaɓani ne yen poursu ha wawa so wawani hoore mum so yeehi waɗanat hoore mum so dañani banno ɗum tan waɗanat hoore mum kono so tawi a wawa a yeehi sa dañani banno ɗum tan a watta selli a watta selli Tidiane Yero Sarr eyyi ko noon tan Salidia so wiyama haran tan a addan hen haran mo ganduɗa haran hanki men e haran hande men mbeɗa sikki ene serti seeɗa quoi mataw woni hen ko sertani tan ko hande eɗen keddori haran hanki men ko lacceje meɗen defeten hande ha hande lacciri nan ɗon heddi kono ko heewi nena wayli e nder haran men kadi ko wayli ko ko goɗɗum adda ko mbeɗa sikki ɓeydi ko yewnude haran sa nani mi wima yewnude haran tan ko fina tawa men ko culture meɗen ko cosaan meɗen goto foof ne jogui cosaan mon goto foof ne jogui culture men mbeɗa sikki kadi aadaji men ɗi ko aadaji ɗi ganduɗa wona aadaji ɗi biyeteɗi ɗiɗo ko mataw ko karmuɗi ko aadaji ɗi yimɓe pijiranno jalanno mbawa yewtude mbawa suusodirde mais sa ƴeewi haran hanki kala ko keɓatno hen mbeɗa sikki nana ɓoccito men eɗen naata e nder jamanu goɗɗo ko ganduɗa ko wona haran men hanki eɗen gandi holko waɗatno hen so jamma ari min jiino Fouta meɗen jiya tan kala ko ganduɗa ko wiyete ene waɗi wonki ɓayde ko koyɗen a yarata ko yo yaltu sukaɓe jaltan mbaɗan kursi jaaha ɓe jaltina pucci ɓe jaltina bamɗi ɓe jaltina nayyi yo jammo welam tan dal no pamirta yimɓe jaltane pijane jala ko wona ɗum ko haadi sukaɓe ɓe jalta jaaha ñaagoyo lacceje ɓe jaaha ñaagoyo kosam wona ala lacciri goto foof galle bamum ne defi lacciri mais ko yo wel yo yimɓeɓe cuusodir ko yo yimɓeɓe ɓeydo jokkodirde yo yimɓe ɓeydo gandir kono ɗum mbiɗa sikki sa renaki hande koko ɓocciti hen malla koko yaade e warago tan ha laaɓi car nanndal ngal noon ko général bawɗo fof jaabo joni wadde garen ga e junggam ñaamo sosoho par ce que tawi wiyama rama en kamɓe wawi taw won duuɓi ɗi ɓuuri hen kono hande ɓeɗo enen ndendi génération taw ko génération sukaɓe wonko wonno hanki hande tawaka ɗum surtout ko jibinande ɗo e Dakar kadi ko mon fof ne andi ene waɗi différence hakkude Dakar e Fouta kono noon wonɓe ɓe ganduɗa won leyɗe gonɗe ɗo e nder Dakar ko wayno Dalifort en ko wayno Pikine en ko wayno noon heewi halpureɓe ha ganduɗa e aadaji gonɗi Fouta ɗi eɓe kolliri ɗum ɗo comme si koye Fouta ɓe goni beele hande sosoho kamɓe ɓe gandi ɗum ko Foutankoɓe mbaɗanno hanki mbiya lacciri galle kaw garan lacceji galle kaw en eko wayi noon walla kamɓe ɓe gandi koko wiyete Tadio Bunko noon tigui Seydi Dia no mbiɗa ni ko noon ko heewi no daɗi min sababu no mbiyata komin juddu jeereji kono minen min calima ɗum min jaɓani ɗum min calima min jaɓani wonde ɗum komin Foutankoɓe komin ɓiɓɓe Foutankoɓe min tawi ko jinnaɓe men kaala Pulaar min tawi ko babiraɓe men kaala Pulaar e taniraɓe minen kadi min gari min kaala Pulaar kala koɓe mbaɗatno minen min gari min jokki hen hono no Tidiane Yatu wini lacceje galle kaw min ko ɗum garanmi hande ɗum garanmi hande ɗum noon hande weeɓata sabu ɗum so tawi ko oɗo sar e jajaw ɗo sosoho lacceje galleani seeɗa keɓata hay seeɗa ko seeɗo ni ko barke parce que mbi seeɗa ala ko barke wodi kadi en mbiya sukaɓe hande mbawa yerwade ha joni to ndiyam ɓeɓatno ha joni sa yi mataw ɗon ɓulde farso en wawi yerwade mboɗo wawi yerwade machallah mboɗo wawi yerwade lacciri mboɗo wawi defde lacciri machallah
par ce que min tawi ko fuutankoɓe nono mbiɗaɗi dalifornaɓe ko fuutankoɓe goni ɗon kala ko fuutankoɓe ne pijira sukaɓe fuutankoɓe ne pijira ina min pijira ɗum ɗo henna gonga ɗum waɗi kala ko ɓiɓe fuutankoɓe mbawi foof minen hannde min jaɓani wonde juddu jeeri komin fuutankoɓe emin mbaɗa ɗum machallah ɗum noon wadde min beltanima eɗen mbiya kadi yallah hebbin waɓe no hono ma en ɗo kono ko yettande on Allah yettan jinnaɓe moɗon par ce que neɗɗo ko wiyama nanani pulaar walla anda culture ɗum tan ko jinnaɗo ɗum nehiri ɗum noon no neɗɗo nera fo hay sinno ko wonɓe France ɓe mboɗani min garta e tata meɗen so Allah jaaɓi caggal de men ko garte makko e gurna meɗen eɗen gandi ha joni cirti kono wonoɓe France ɓe ganduɗa kono jogui tigui ko culture fulɓe jogui tigui ko culture fulɓe ko mbiyamɗo hannde ko wayno mantela jolie en ko wayno mantela jolie en sa naari toon cikata gonɗa koye nder Fouta ɗum noon noon en gara ga e tata meɗen eɗen gandi tigui o wona haaliyanke koto hannde en porsanmo maw haal Hady Sall Hady Sall nen Hady Sall min calminima calmina bandiraɓeɓe kadi kalna min onon haranmoɗon France hono wayata assalamu aleykum bandiraɓe Pindi TV on ko on calminama on jurama non no mbiɗon ni tan hande jamma harano yo Allah ken tawtore ɗo saaha mo wuuri ɓeni to en gustaki e jamma haran France de way kono jamma haran Sénégal ni tan ko batton ko tan min mbaɗata e maro sukaɓe men kam nen kam ko mbiɗa ko mantela jolie mironaɓe montarji en Orléans naɓe ɓen sukaɓe kam mbay kono sukaɓe ɗo ɓe ni par ce que toon wat ko halpulareɓe ɓuuri toon hewde sa yiɗi toon a tawi toon sukaɓe jibinaɓe toon ɓe cikra ko ɗo ɓen jibina par ce que sukaɓe watta ɗo ɓe fof kamɓe ɓe mbaɗo kono waɗ won leyɗele ɗe ganduɗa wat min kam commune to konmi ɗo e wat halpulareɓe tuma koɓe ɓuuri toon hewde ɗum tawi dal minen kam sukaɓe ɓe salona walla cir kono tan jeroro fe noon ha fewa ɓatti noon minen e kono minen yummiraɓe kam jamma haran kam en pewna lacceji amen min comme no mbatton ɗo ni tan ko noon min mbaɗata min ɓallina baba galleji e sukaɓe min ñama men kaara min beele onon mawɓe wonɓe toon ɓe hannde andi eɗen gandi won dewle kewɗe gonɗo toon taw ko sukaɓe kono so tawi haran yonti mbawa yerwade beele ala aroɓe taw ko sukaɓe waɓen amen mbiyo yon jerwan ɗumen eyyi ko woni ɗo ko tan no mbimi ni noon tan woni toon sukaɓe men kam ne jangguina ligguey kono ko ɓuuri hen hewde kam minen kam ko en famille tan min mbaɗata haran so jamma haran ni sukaɓe men hay ko resaɓe banggue goɗɗo minen fof koye galle he min garata min mbaɗa hirande men wotere machallah a jarama Sidi Sall wadde noon en jahat ƴeewen Fane Ndiaye o yihin to galle ceerno Agne ƴeewen ko ceerno haale e banggue l'islam أستره هناك كما هزي معائبنا يا الله يا ربي زهزهني عن النار ما شاء الله ceernaji mawɗo no firta ko diine l'islam haali kono kadi hande kadi huccide kadi e o ceernaji ma wonanam no feewi noon belamma ceerno Cheikh ne tawno ceerno Cheikh kadi e teere de ceerno Cheikh kadi e waste ronade aduna ko yettire Allah no feewi ceerno Cheikh so tawi mi huccitema tan mi salminan badɗo o sababu sehilam banam gorko o woni oustaz Pape Sarr wimo Seydi Sarr almudo Serigne Babacar Sy mawɗo o kono kadi taalibe Cheikh Issa Touré oustaz Pape fo nek yalno so jamma yagga ɗum noon mi salminima ceerno calmina bandiraɓe assalamu aleykum a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha ni'ma wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin ورضي الله عن شيخ الحقيقة والسريئة مولانا سي أحمد بن محمد بن سالم رضي الله عنه ورضي الله عن خلفائه ومقدمه وتلامذته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن calmini dendagal bandiraɓe fof en calmini monde entier en juurima fof dendagal khalifa ɓe diine ɓe en calmini ɓe kamɓe fof en calmini galleji ɗi fof kadi en juurima fof en gardine salminago hono mo ganduɗa hoorema kañum ardi galle o woni Daouda Dia en calminimo no feewi e ceerno kadi mo ganduɗa hoorema kadi Abou Diop kanko woni directeur o machallah en calminimo en juurimomo no feewi eɗen mbawi andude holko addi haran
machallahu taala haran haade men arde ɗon machallah ɓe ko miñiraɓe men kadi fof machallahu taala miñiraɓe men tan goni ɗo jaranke e limta Mouhamadoul Amine noon kanko ardi jimre ndi fof machallahu taala to gawo ko toon ɓe goni kadi koɓe yimɓe mawɓe machallahu taala ɗum noon kala émission baɗo ndi machallah alhamdulillah ɗum noon en beltima no fewi haran ko gueɗal ganduɗa hoorema ko gueɗal l'islam sen mbiɗum en mbiɗum gueɗal annabi sallllahu alayhi wa sallam nde wonno haran ko ñalawma mawɗo l'islam ñalawma mawɗo l'islam mo ganduɗa hoorema hitande l'islam yankoɓe ko nden woni hitande mabɓe machallah nden hitande nde darato sen mbi lewru muharram so lewru ndu harram darima machallahu taala lewru haran darima ñalawma jeenaɓijo en jam ene faye jamma sappo ɓijo ko on woni ñalawma haran eɗen ñalli jeenayyi eɗen payi sappo on woni haran wadde en sen paami l'islam kañum kontata ko jamma ardoto ñalawma o wa jaalna leyla libasan ay wa jaalna nahara kadi ma'asan jamma ardoto ñalawma ɗum noon machallahu taala on jamma ko jamma ganduɗa ko jamma mawɗo e nder l'islam hitande nde darima hannde eɗen jaare sen mbi eɗen konta ɗum to banggue francia ko 1445 en naati nden hitande 1445 eɗen ñaago Allah hitande kadi Allah waɗen hitande moƴƴere hitande barkinde wonande juɗɗo fof Allah ɓeyda men hen on jamma noon ko on jamma woni jamma haran o eɗen paye jamma sappo te sa ƴeewi jammaji ɗo Allah haali ɗe qur'anul karim Allah haali Allah wi wal fajri wala yalen ashrin e wala yalen ashrin noon jammaji sappo ɗi noon woni wiɓe ko jammaji haran woni wiɓe ala ko jammaji mawluda woni wiɓe ala ko jammaji taskiɗi eyi kono Allah kam wondiri ɗum qur'ana o wondiri wal fajri o wondiri fajri haw gayni o wi wala yalen ashrin o wondiri kadi jammaji ganduɗa jammaji sappo jamma sappo ɗi woni wiɓe ko jammaji haran ɗi sappo ɗi ɗo wadde foof tan kala no wawi wonde hen so yenti tan ndewen hen Allah tinɗen hen no fewi nde wonno hitande wonko foti ɓeydu e bani adama hitande a ummima ɗo a fayi ɗo eyyi ko wiyde filmaji ko a ummima ɗum ɗo aɗa fayi mo daari ko arata ko neɗɗo waɗi sens e gurna makko koko arata ko kono ko ɓenni ko natti waɗi sens ko golluno hen ɓenni ko gollan hen ɓenni ɗum noon ko arata ko ɗum waɗi sens ɗum noon machallahu taala ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah timminan en ñalawma o timminan en foof kadi inchallahu taala ma en gari kadi e ko foɗi waɗede ñalawma he daranade ñalawma o inchallahu taala horde hen sa hattani ko wara ñalawma o eyyi ko wara balɗiɗi foof sa hattani sa hattana noon ko wara ñalawma goto o e mbi annabi sallah sallam no horatno ñalawma goto ñalawma jeeneɓijo o ko ñalawma sappo ɓijo o meeɗa horde ɗumen gurdam makko woni yiiɓe noon o ari nde o ari madinatul munawwara o tawi yahudiyankoɓe ene koora eyyi bani israil o tawi eɓe koora o yiiɓe o ñalawma hol korton ñalawma ashura o ko taki oɗon koora oɗon ñalawma ɓe minen nde horni min oɗon ñalawma ko o ñalawma ne mawni amen nde wonno ko histoire amen saabu ñalawma o ko ñalawma ganduɗa annabi Moussa folno Firawna on ñalawma minen ko ɗum waɗi ɗum min mawnirta ñalawma o ɗum waɗi amin koora ñalawma o annabi sallam wiɓe noon mbete onon ɓuuri handude yam e annabi Moussa o yiɓe noon mbete onon ɓuuri handude yam e annabi Moussa joni o wimi inchallahu taala minen hitande wonde so ari komi koorowo ñalawma sappo ɓijo Allah waɗi ñalawma sappo ɓijo tawtadi ɓoɗo wadde noon annabi sallah sallam kala ko haali e konngol makko so wi kala ko haali yooɗe ko sunna holko saabi haran fof lacciri nde waɗi eyyi haran fof lacciri nde waɗi a lacciri kadi won banggue serraɓe ene jiɗi lacciri eyyi aɗon serraɓe kañum ko lacciri tan jiɗɗi won mawɓe kañumen ko lacciri tan jiɗno ɗum ko ndefu ganduɗa ko ndefu aada ko ndefu cosaan sa ƴeewi fuutanke sa yiyam fuutanke tan mbiyeɗa ko lacciri haako nde wonno ko defuɗi ganduɗa ko defuji aada ko defuji cosaan ko defuji ɓoyɗi e machallahu taala aɗi beeɗi eyyi so haalde gonga lacciri ne weeli kono noon jamma harano kam machallahu taala saabu denɗiraɓe joɗiɗoɓe kam kañumen jamma haran ɓe jiɗi tan ko ñamde hen lacciri tew ko lacciri tew kam sa ñaami ɗum kam posinnoɗo o heno posina te ɓe ndewi ko joom suudu makko ndewi par ce que ɓe jinno waddemo funtudemo pour ara saabu lamɗo o nel yimɓe mbi jeehe mbaɗe feere ha jaltinomo puntomo haw aɗa nder ladde he o ware ɗon so dental warimo ɗon ɓenon ko andu hol warɓe mo joni noon waɗi noon ari noon kanko noon alhasan ko ƴoƴƴo nde kala palamo pay tan o teggitat kala palamo pay tan o teggitat joni ɓe ndewi to joom suudu makko ɓe jiɗi ɗum kalis kewɗo ɓe jiɗno kalis kewɗo dem suudu defi lacciri tew waɗi hen poson o ñaami ko noon waɗum Alhuseynu noon kañum o wi ko o nel o wi ɓe gaddamo ko hoore Alhuseynu ɓe jeehi ɓe mbari Alhuseynu ɓe taƴi hoore nde ɓe gaddanimo ɓe taƴi hoore nde ɓe gaddanimo nde ɓe gaddanimo hoore nde kanko lamɗo o jaggi hoore nde o waɗɗum bal fetta saabu o wi ko yoftima ko wonde ko kewno zaman ɓennuɗo o ɗum noon won histoire ɗi ganduɗa a wawa rewde hen saabu so ndewi tan émission ne wawi won émission ne wawi bonde dal par ce que foti ɓiyam annabi sallah sallam jagge hoore mum taƴe ene fette ene waɗe bal ko ɗum won cosaan bal kono ceerno sen garti holko waɗɗi juulɗo e ñande haran juulɗo kam woni jamma haran woni jamma goɗɗo fof waɗɗi juulɗo tan ko rewde Allah juulɗo waɗimo tan ko rewde Allah e rentare ko Allah haaɗi ɗum tan waɗi juulɗo ɗum ko kulli zamani juulɗo waɗima kala jamma ndewa Allah sa juuli gueeƴa gayni pawa hen won nafilaji pawa hen wirduji ma pawa hen won gueɗe ndintoɗa saabu anda lajjal holto arata
eyyo sa neɗɗo wiye battane moƴƴe tan ko ɗum woni alhaaliji ɗon ɗum no neɗɗo watta haqqille ɗen gueɗe julɗo wona jamma hannde o tan jamma mawlude o hannde mi yetti mi rewi Allah jamma ala wona noon kala jamma rew Allah so ari kadi tawma hen nde wonno sa yi lewru korka ɗo joni woni hen annabi sa ɓe wiyanno man ka hotoɓe ndewat lewru korka yoɓe ndewat Allah eyi neɗɗo yo rewa Allah hoto rewat lewru korka sa yimo haalano ɗum ɗon ko wonɓe ganda so lewru korka ari ko nden mbattata julde wonɓe ganda so lewru korka ari ko nden ndewata Allah so lewru korka wiyama hannde gasi juulama gasi ɓe dutto e ko ɓe gonno ɓeɗon wadde lewru korka nafata ko qabla e baada aɗa wonno e dewal Allah lewru korka ari ɓeyɗɗa hen so lewru korka yehi kadi ɗaccinma e dewal Allah ma ko ɗum annabi sallam nde yalti aduna nde Aboubacry Siddiq ko noon wi man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budullah fa inna Allah hayyun la yamut uy kala dewannoɗo annabi sallah sallam annabi sallam wi kala dewannoɗo Allah noon Allah nan ɗo heddi e dewal Allah ngal nan ɗo heddi ngal ɗon gasata e dewonno diine kanum Allah jeyi diine mum annabi sallah sallam ko Allah nelimo wimo yo haalani ɓe holno dewrata Allah kono Allah jeyi diine o sinno ko annabi sallam jeyno diine o nde wi hende diine o yahat kono ay nde wi diine nan continue rewɓe Allah ɓe nan dewa Allah ñande fof anduɓe ene jibine sukaɓe ene jangga e ndene Qur'ana ene ɓaara Qur'ana ene gona anduɓe en lomto e jamaji en lomto e jumaji diine o ne waɗe guiɗi ene yaaha ko Allah jogani ɗum hoore mum inna nahnu nazzalna zicra wa inna lahu lahafizun ko Allah renata fof ɗum noon waɗe gartani ɗum ɗon gueɗe ɗimmel ma ana wiye haran joni yo ñaam ha haara sa ñaami sa harani e ko ɗum ɗo ɗum noon ko haalaji mawɓe tan ɓenduɗi ɗin haalaji o neɗɗo omo foti ñamde tan so reedu mum heewi yo ummo saabu annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko gueɗe tati reedu poti peccere ko gueɗe tati place ndiyam place ñamde place pofgol joni noon so tawi a ñaami ha reedu ma heewi ha ɓurti a yari ndiyam a ɓeydi hen hono pofirta rewata hen ko waltoyde hôpital a rewɗa ha ɓooya seeɗa gona wiide asaman o wonɓe wi won séréer goto kono wonno o ñaami jamma hara tan ha reedu ndu wi teɓ o ñaamde ha reedu ndu heewi ha wi teɓ o yari ndiyam o fawi hen o ajji noon hankadi fuɗɗi wayno jilteɗi tan wi joom suudu makko an asaman o peinture o wayli foti changé de peinture asaman o wayli changé de par ce que peinture o nani wano wadde ɗum ko ɗum ɗo majjini ɗum ɗo wadde neɗɗo yo watta haqqille ɗen gueɗe jamma haran so ari kañum e jammaji fof foti ñaama hen ndewa hen Allah ko dewal Allah nga waɗi hen importance بالمنى ما والغريب له الهنا بثواها دار الحبيب قلوبنا تهواها machallah en jiiri guite men ko ceernajo haali ko o Tidianet Sarr ɗum noon ko wiide tan yo Allah hokku en tan tawtorede kitali fof kadi mbaɗen no l'islam wiireni ni kono noon mi artire e konngol ma tan garta e rama e namdal jokken inchallah yewtere men eyyi ko noon tigui jarama ceerno an mbiɗa sikki mi salmini kadi Fandiaye miñiraguilam eɗen jinno waro tawtorede ɗo henna kono mataw noon o dañi gantu seeɗa noon kadi en beltinima haadi machallah nde wonno no banggue mo heedi France o eɗen gandi kam France naaɓe ko fuutankoɓe nde wonno no Elage Baba Mal heewide ni ɓuri fuutankagal ko jikku so tawi aɗa jogui ɗum jikku o tan kalɗo jaaɗa nawra ɗum kamɓe aussi haaɓe nawori jikku mabɓe no feewi France par ce que a yi France ma taw toon fuutankagal tawa toon foof haaɓe parlori ɗum kadi ɗum noon jarama haadi Ramatoulaye min gartanama tan machallah e ganduɗa a nani ko ceerno haali ko en foof kettori jamma meɗen jamma haran ganduɗa fina tawa gonnoɗi hen e finoji meɗen e foof ne wawi wiyede kala ko ganduɗa ko wonno ko ne wawi hen hewde ne wiyede taw ko bida wiye ganduɗa nden yimɓe ne mbaɗano fina coyno sahibaɓe dow wiye ko bida wiye kadi ganduɗa jehen maayo subaka law wempejere arone ɗe ko wempejere bir jam jam e wonande minen hoɗɓe dane maayo ɓe ko noon min mbiyanno fina subaka kadi looɗe ɗe mbiye bulɓire looɗe paltuji ɗi kele kele joni looɗe kam mbaɗo ko frigo ji ni yimɓe tampiri ko hunde welnode ne welno hay sinno ganduɗa mi susa wiide jiini ne harmin ɗum mi susa wiide kadi harminani par ce que sare kam hay goranda holto rewata mais ko hunde nde ganduɗa ko hunde welnode holno jiruɗa ɗum nde yimɓe gacci ɗum nde eyyi en gacci kono en gacci ko fotani accere par ce que cosaan no weeli te kadi ha joni kadi wonɓe gaccani ɗum par ce que Fouta ha joni sa yeehi cosaan gonnoɗo toon nen toon Haalpulaar wonɓe ɗo ɓe kadi ɓe ganduɗa ɓe kadi wona jibina tan koye Dakar jaɓani wonde judduji jeeri ha joni ina jaggi on cosaan par ce que ko yimɓe pinanno ko mbaɗa fina wiye ya soyno Fatmata Binta ya Rasulullah nan dow wuppa yimɓe coyno hay sa yiyani ma wot ko jiiɗa wawat image mo Allah holluɗo
nde coynoɗa nde mbaɗɗa fina fof rugsal wini hay min mi en woni ay min mi wax dëgg yàlla cosaan men no weli ha maayi jaggen hen artiɗe kadi mbasen accude ko culture eyyi ko culture men fina tawa men eyyi machallah Seydi Sar Seydi Ndiaye joni mataw en gartade ɓinguel baba meɗen woni Sophie Dia debbo mo Cilon tawno en jii décor o décor mo Mamma Rugi hande waɗi ɗo en jii ndeɗo hodde woni hen ko lacciri ndeɗo woni hen ko kosam kono noon kalɗo pullo wiya lacciri wiya kosam tan wiye ɗon ataye hande kanko jaggen en kaɓirɗe ɗe Sophie holko ɓeydata hen wol baɗɗo nana e ha joni tan koye weltade hollirde tan enen ɓiɓɓe fuutankoɓe ken fulɓe enen kala to jaaren en pawani hen ataye o tan way ko en mbaɗani haydara ataye o dal woni foof machallah kadi hande yimɓe no belti tan min belti tan kadi hande e arde kadi Pili TV o e machallah min belti Hadja Rugi Sall kañum ko debbo cuballo jontaɗo mo jom tiggere siré sa yi tewmayi tan wonko tahi kanko Hadja Rugi Sall o yinno fuutankagal o ɓeydi wattude min minen fof min goni fuutankoɓe machallah hande minen rewɓe Dalifor naɓe machallah mo jiiɗa fof mbiyata min mbay kono wonde fuuɗo fuuri ɗi ko fuutankagal tan woni Dalifor machallah culture amin da min jaggi ha tiiɗi machallah kadi hande harano min belti hen kadi Rama Ndiaye ko ari ko waɗi lacciri mum ruttini en kadi ɓeydi nawtude en Fouta machallah hande amin beltiɗa machallah a jarama yo Allah welton en wadde noon namdalam e Rama Ndiaye tan ko caggal Tidiane Sarr ko kalɗa haala fino ko o haali hen ko heewi kono noon ndenen yiyateno woda tan ceerno goto gonɗo e wuuro he taw ko mawɗo waɗa ayi mum ha heewa tan waɗa e barigal garɗo fof tan ñaɗene hen so addama sukaɓe mbiye mooma hen jara hen wiyemo momaki yarani foof tawtortaki mo hiɓe par ce que ɓe mbiya asko o ko ñanen arata mo momani ayi o fof kañum ko askete ko yahata donc ɗum ɗo noon wawi wadde en expliqué seeɗa e Rama Ndiaye kalɗa ko gon par ce que min oɗo ko ɗum tan mbawnomi addoyde mboɗo heppa ko futami jultiyami addoya aya mi yara hen minen fof min gujo hen eyyi minen fof min gujo hen eyyi par ce que ko aadaji men ko ɗum ganduɗen beele en heddi ha joni en heddi ha joni Dalifor ha joni heddi toon oɗo mo Fandia yano hande galle mabɓe kala ne jaaɗa ɗum jamma harana adda toon aya kamɓe ko ɗum ɓe gandi ko toroɓe gawol naɓe ko ɗum ɓe gandi kala ƴettu gaddowo aya kadi ko galle mabɓe addoyta eyyi en ñagoto tan jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo yen jeeyoy goho yallah hokken kadi hawruɗo o saaha mo wuuri taw hay goto men mankani amin ɗum ɗon noon wadde Tidiane Sarr enen gandi Fandia yahino galle defi duusimo e ndefu ngu guila ɗo umme jeere ha ɓe naata e nder galle o wadde en jaahat ƴeewoyen ɗum garten e plateau meɗen joni inchallah assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeewiyankoɓe Ayaw Pin TV on calminama on juurama on dañi weltade tigui huccidde mon min goye wadde kala saaha kono hande ko ñalawma haran eɗen gandi ñalawma haran ko ñalawma kadi en ñaldi ko ñalawma kadi ñalawma mawɗo machallah te kadi mon gandu hen ko heewi ne tawno kadi mon nan hen seereɓe men ma haal ko holko firti haran e holko woni e nder haran e holko kadi holko min mbawi janggude ko heewi kadi e nder haran machallah enen kadi wonde mo ganduɗa ko chéri amen machallah so tawi mi huccitema ko tan mi weltoto no feewi o wiyete ko Rama Ndiaye ko doom bayma en même temps ko debbo mo hoore fonde Thile Boumoy Ndiaye machallah mi salmini hoore fonde naɓe kala e kuuɓal ko jeere min gummi joni Rama a warnide mi warni nangue no wuuli Fandia salminama a juurama kadi Pindi TV fof salminama juurama ko weltare kadi mawde kadi oɗo invitation mo mbaɗami hande e ñalawma harano ñalawma mawɗo tedduɗo eɗen ñaago jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo kadi yen jeeye goho mi salmini mi juurima joni kon janoɓe ken yanoɓe jeere eyyi tigui kon yanoɓe jeere en garti on jii koye lawol min goni ni on jii oɗo ko no wiyete horde c'est ça ko horde ha so jiiɗi ande ko woni e horde nde ko joni joni somin naati e nder galle Rama mo faccirta men o firtana men o haalna men holko dugge holko jogori defde min andi noon taw belle sœur am no wawi defde belle sœur hoto fomam gacce de aɗa wawi defde
hono wadɗo laccir sisiɓe walla joɓe ɗum noon machallah joni joni wonata min calmina kadi wonɓe plateau foof tata min Rougui Sall machallah e darde makko e ganduɗa ko woni ñalawma harano e kadi mawni men Tidiane Sarr wondude kadi Sali Dia joni joni wonata naten nder Djiby Rama wi hande hersinta kam mami ƴewno laccir ndi wayata to wona laccir sisiɓe joɓe andude hol heure mo jaada jeere jaami jeere ko hedde 10 heures 11 heures moins 11 heures moins jaami jeere pinda tan mbadda valma koyɗo pinmi tan mbalmi valam koyɗo lodmi gawram jaami marché a uni gawrima mi uni gawram kañum gadda undi e kañum gadi mi undi Rama holno tawruɗa jeere nde ne weeli walla anen andi koye nungu gono wona jeere nde kam wax dëgg yàlla welani kam par ce que fof no seeri kono alhamdulillahi rabbil alamin dépasse o timmi machallah en duggi ha feewi en mbaɗi no poɗɗen ni wadde haydara mankani kewɗen yiide haran so yimɓe ne defa lacciri watta hen ko bon tew ngaari walla ni tew ngaari kam ɓurno heewde pourquoi coɗɗa guertoɗe eyyi joni aɗa nden ko tale wonatno joni nen tale ɗe natti heewde joni koko welma tan cotta guertoɗe ɗe ɓuuri ittude ɓuuri webde kadi par ce que joni tewu no seeri e ɗum waɗi tan guertoɗe ɗe ɓuuri ittude coɗɗen guertoɗe ɗe mbaɗen ɗum hirande harande wonde ko suppeme ala joni holto dañirɗa ɗum ɗo mi waddu hen tan ha dañmi mi waddu hen tan ha dañmi oɗo ko suppame ɗum ɗo ko patas ɗum ɗo ko enen mbiyata buude ɗum ɗo ko carotte ɗum ɗo ko ñambi enen ko laalo leɗɗe ganduɗen ko laalo koɗo batten lacciri men enen ko ɗum ganduɗen ko ɗum woni cosaan men ɗum noon Rama eɗen mbawi yaade joni joni min kucce golle mbawen kadi mbawa yerwade ƴeewen no Rama yerworto fo kadi barmi o so rotti kadi inchallah haydara umpata mon hen lacciri ndi kam dottantumi hen ko Baba Mactar Ali Sy gorko mo ari Funda woni mama on Farmata Hammadi Seydi Diallo madame Sy adi yiyeede adi hoole tota holare wawi jogade ɗum noon e papa om Siddel Dia onon jeeyi lacciri ndi yaneni onon dottante lacciri ndi machallah en mbaɗi hen laalo men laalo leɗɗe enen ko ɗum ganduɗen en mbattani hay hunde enen ko ɗum ɗo lacciri simple tan ganduɗen lacciri tan e laalo ganduɗen en ganda ko bombate ko en ganda e joni lacciri men en takkima joni en kippata en gartirat hen morceau men machallah Tidiane Sarr en jiiri guite meɗen no natiri e nder galle he ha nde fuɗɗi e ndefu makko hawo defi o defti machallah ndefu ngu fo rewi lawol nde tawno ndefu kadi so wiyama ndefu wona e welde nde tan ko guila e fuɗɗorde nde guila e laaɓal ngal hay foof ha no jomum rottirta kono noon eɗen gandi Sosoho hande ko arani lacciri muɗum tawde ko garanɗo lacciri galle kaw woni kewɗen wiide ni e lacciri galle kaw o tan Rama waɗani inspiré ko tagui ene wiya lacciri galle kaw ko tagui wiyaka lacciri galle goggo walla wiyaka lacciri galle baba ene wiya lacciri galle kaw tan Rama a yaaha rottane meɗen hirande nde kirtoɗen o tottamo lacciri galle kaw makko kankone Sosoho gonga par ce que neɗɗo ko ɗum tan dañi galle kaw mum ko ɗum tan neɗɗo jeeyi hen so namnima lacciri galle kaw makko no hani no foti kadi so namnima kadi o tottete par ce que neɗɗo jogui tan ko kaw mum ala goɗɗum kala ko mbawɗa dañde toon noon ko an jeeyi omo jogui droit namnade lacciri galle kaw makko o totte gueɗal makko ha timma eyyi kaw ko parnorɗo ko no mata wadde a tottamo lacciri galle kaw makko inchallah dottanani hirande kadi bandiraɓe ɓe jii caggal ndefu ngu no fewiri ni kadi holno kirtortoɗen eɗen mbiyaɓe ɗon eɗen invité ɓe kamɓe fo ɓe gaari hirande he inchallah yeɓe garso hade makko eyi wone rottude ya wone rottude min gonani rottude tan amin panno min kam mbeɗam ɗo sori junggam haala ma jajaɓe sar ɓe kam mboɗa andi mbaɗe sese noon mbeɗen sori junggam haala eyi min kam Sali Dia kesel daɓɓel tan jinmi artude oɗo eyyi bisimilla Sophie
Sophie Dia jawo ton bonnuma no plateau no yalla fam jaabi sosoɓe yalla fam tan voilà ndeysan mi nani haɓe kala bi ko mawnum Demba Ndiaye Demba Dia Demba Dia ko miye walla ko mawne ndeysan Demba Dia eɗen gandi Demba Dia roh balla ko gorko pullo darenno wallahi gonga ndeysan gorko pullo kadi machallah jontaɗo wallahi ndeysan wadɗo kadi ko ɓe baɗi ko ɓe mbaɗani wallahi ndeysan en duwono momo tan nde Allah yurmotomo yaafo amin ya aljanna eɗen gandi gorko pullo ligginima pulago no feewi ko ligginima Sénégal ligginima Fouta kono ligginima kadi Afrique ligginima monde entier en tant que ganduɗa banigo debbo so ari ɗo jooɗima ɗo en en mbaɗat ɗum présenté wallahi gonga par ce que bani gorko o ko liggiɗo machallah ɗum noon ko namdade ko kesil daɓɓel tan galle Demba eni lutti ha ɗo gonɗen ɗo galle makko ɓesgu makko sukaɓe makko galle makko ɗo honno ɗo machallah mi wiyan amin arino ko noon tan yalla winda noon baraji amin yalla kamɓe kam kaɓe suuɗiɓe tan wona aɓe gonde men par ce que pinnen foof naɓe ciftore ay ɗum kadi ko yettere Allah eɗen duwonoɓe yalla yurmoɓe yaafoɓe kamɓe mayɓe men mayɓe julɓe foof galle makko no lutti machallah oɗo ƴeehamo Hadija Sy nan ɗon no jogui sukaɓe ɓe keydami ɗon dani machallah foof nan ɗon ɗum lutti machallah somi wi mbiɗa yaha hen tan kadi ɓende wona eyyi ko noon machallah a jarama Seydina merci Seydina ew bisimilla holmo dottanta hande hirande nde ɗo rottatende nde caggal nde Rama kam hokkata ɗum kam ko Fatou Sow ɗum ɗo hokku ɗum hirande kawmum anne holmo guittata hirande hande oɗo jamma min dal hirande lacciruɗal mi hokkat ɗum dendiraɓe mbiya tan hirande lacciri e mi hokkat ɗum dendam Fama Halimata ndeysan woni dendam kawiraɗo goto min jogui machallah o dañan min ɓiɗɗe sukaɓe ɗin rewɓe mi totti Fama Halimata toon to Diallo debbo mo hordoɗo desade hande to Diallo mi hokkimo hirande nde machallah gal kaw wadde noon bisimilla tata bisimilla jippoɗen kirtuɗen sosoɓeene hande noon an rotana hirande on enen fof ñamda hande e mbaɗe sese tan machallah ɗum ɗon noon jippoɗen tan so Allah jaaɓi mbaɗen golle sosoɓe e golle jajaɓe e sar e golle sarɓe nda horde nde e kosam woni ɗon e nda fawɗon kosam ɗam tawno so wiyama kosam tan hay wiyeɗo ko curɓel wona e bisimillahi kudduji nan toon ɓattinɗo a jippoto less kayrama wona bisimillahi ndiɗo laccirde waɗaka ko heddi ko waɗaka beeren waɗe ala ɗum ko lacciri fulɓe ɗum wona lacciri serraɓe ɗum ko serraɓe kewi wadde ɗum enen hon fulɓe haqqille ɗeɗo lacce ɗiɗo o lacciri ala rewam ndi ñawnata ndi ko lacciri goggo rugi sal sene longo ɗum ɗo kawa noddata afu muɗum machallah min noon mbawi wurnde me kam par ce que no gommiɗo langguer ɓutti kemi ala woɗɗini ha bisimillahi eyo kosam ɗam eyi kosam ɗam mi fawa ɗon ha paren tuftuɗen joni he yo joom bool uddi bool muɗum machallah ndiɗo lacciri noon hande mokki ɗum maren meɗen goggo wurgi sal madame Diop e kawabo Samba Diop e dendagal personnel piindi kala e yeewiyankoɓe ɓe machallah bisimillah bisimillah ɗum ɗon no wiyete buude ko ɗum woni buude saldia hiri yesma o ɗo hiri yesam ko mboɗo sigma ara ko naaɓe patence ɗum ko fatam ananda fatal gati ɗum ɗon no wiyete mimi jaaga sadir ɗum ɗo ni ɗum ko carotte kono noon Rama est ce que enen nden Fouta lacceje men ene mbaɗiri ni ligguim ala heewan batten tan ko ñeex tan koyɗo tan siime e lacciri ndi ha leppa pawenen pawdi men taw ñeexo ni ala tamate ala lujum ala heddal ko go lamɗam tan
e poobar seeɗa e kaani e kaani kadi enen nden so wiyanoma Fuuta en kewani yiide guertode lacciri guertode kewɗen yiide ko lacciri tew lacciri tew ngu waɗa hen o ko télé wona mun faara ƴetti hen talde muɗum ko tagi joni en natti wadde lacciri tew lacciri guertode mbatte eyyi sa yimɓe mbatti wadde joni lacciri guertode ko nden kadi gay ceerani ngol ceergol joni noon ina seeɗi nden ko tale waɗata noon go fo ƴetta talde sa dañi talde wotere tan timmi hirande ma joni hay sa soodi tale ɗi ittimoto hirande ma guertoɗe ɗe ɓuuri ittude ɗum waɗi yimɓe paati hankkadi guertoɗe ɗe won waɗoɓe noon tew ha joni kono guertoɗe kam ɓuuri ittude wadde sen paami nden ko guertogal ɓurno sattude tew kono joni ko contraire o joni ko tew ɓuuri sattude guertogal tew ɓuuri sattude guertogal kadi minen nden Dalifort komin sukaɓe kono min tawtoro babiraɓe no mbaɗa tale subaka harani fof ɓe gadda gayde ɓe kirsa ɓe mbaɗa tale galle fof ƴefta talde mum kono joni ɗum natti e joni ɗum natti no wonno mawɓe jeehi heddi ko sukaɓe kadi temps o joni rokkade ɗon mbimi Dalifort juddu jeeri walani ɗo ala onon kay gon Fuutankoɓe tan so neɗɗo yewni futtano ya Dalifort juddu jeeri walani ɗo Dalifort machallah Dalifort machallah kono Fuutankoɓe vrai Fuutankoɓe vrai hay sukaɓe togolon toson tawtake ne ka mama Hadisal kewɗa noon wadde haran ko France hande noon Allah adduma ko ɗo hay Dakar aɗan ɗo e Pindi TV holno jiiruɗa haran Dakar o eyyi machallah haran Dakar no weeli tan minenne ko ɗo min goni haade min yaari France ko ɗo min gonno donc koni tan min mbaɗita ɗum France min hen mbaɗenno ɗon Tidiane Sa ande danma ne ko deƴƴi o deƴƴi mbeɗa ñamyonamo anda yersini sarde nde hem ñamani seeɗa nde hem ñamani mbeɗa gogi on meeɗi yiide haaliyanke yiya laccir tan deƴƴa on noon ndiɗo laccire eɗen gandi noon sen jooɗima ɗo eɗen ñaama won hucciɓe meɗen de les hommes de l'ombre là les hommes de l'ombre kamɓe tigui hande joguini en kabirɗe Ali Samba Ndende Fall anani ñamde ko noon wonde Oumar Diombo yeeɓoɓe ñamoɓe so ene wonde Djiby Dieng kono noon kamɓe en invitaniɓe de urgol sasa woni bakkiɗo walla kamɓe hiranma ko après kamɓe ɓeer soso wuuri ɓe tan moƴƴiɗama ono wori on jaafima machallah laccinde weeli machallah weeli ama jaagi dolde jam min ñaami hamin kaali e mbi noon kewgal wawi derere wona ɗum noon yalto ken tawi ɗo saaha wuuri amin ɓeɗen ustade waɗano hen kosam walla enen en ganda ɗum kosam ko banggue waɗan min kuurel kosam banggue totta min joni hay hippu ndiɗo lacciri so almuɓe gaari cakke machallah weeli e kambiyata haari maayi harani maayi enen kam en kaari maayira hikka a meeɗi heɓude reyduma baaji barkejo ala min mawnom goto nden harande so yiyama ñamde harande so neɗɗo harande tan ko ñamata o yehi ɓoloy baaji barkejo haɓɓe reydu ha tiɗ koye makko ndewmi waali tan hamƴade ha weeɗi beelo wi o haari yolbude wallahi moƴƴi addu ɗum ɗo tan addu laccindi tan machallah Sidi Ndiaye no feewi laccindi weeli battanimi weeli machallah battanimi woodi amin ya Allah amin addu horde nde noon ko koron joni garannoɗo hirande mum o ɗo waɗa ɗum ɗo laccire kosam garanɗo hirande kawmum o totte guiɗo salitani ɗo garanɗo hirande kawmum o totte laccire muɗum Tidiane kam wi kañum haari laccire kosam a wiyano deƴƴi Tidiane to deƴƴi de Tidiane to wiyani ɗon min faamu lattinde ha waɗa yaade waɗa hen kosam eyyi minen famɗo lattiram somi ari yaade waɗa hen eyyi joni enen ndendata horta tan ɓeɗon ndendo horta mumen wona mbasa jirde noon ndeysan kono korona mbaɗi fayide eyyi wallay rahmatullahi ka jontaɗo mi waɗano on hen joni waɗanɓe hen waɗanɓe hen curɓel jobbo en noon lacciri mabɓe ha mo wuuri Salla Diaby nana yeeso
sukaɓe lacciru men nani yeeso alfal ñamata lacciru kamɓe laccirmaɓe nani yeeso machallah bismillah kudduji nani walla mbatta tan ko ñellude eyyi mbaɗe kudduji tan eyo joni da da kam kuddu nani mo ƴigguilo ɓuuraka ano ɓuureta ɗo adda gacce so ɓe kam ko santat jaren kurel ma joɗon goppita kam ɗum tan ko ma meɗon hen tan ko minen guidoto e wadde meɗe hen min meeɗa hen ha para min tottuma no way so neɗɗo ñaami lacciru kosam nayi malla ɗum eyyi ko kosam nayyi koye kosam koye naggue ɓirɗa koye naggue ɓirmi ay ɗum ne nen naggue kadi woni ko dali for naggue rugisal walla dali for ko fuur rugisal horum jeeyi naggue gue nde koddu goto nafa i anne wadde garen nden tan mbaɗen ni mbaɗen ta ɗon jaɓani hoppidde mi ɗum kay homo meeɗa kono wonti goɗɗum wibitade ko ni kay garen peccen tan gen naggue ko ƴaake aɗa naggue ƴaake eyyi naggue ƴaake woni ganduɗa naggue jibingue ha ɓooyi taw ɓi mawni seeɗa quoi gen kosam mum ɓurata welde naggue jibinɗo taw ɓiɗɗo ko gool kecco naggue kosam ɗam selban taw ko dikkuru mum gen noon mbeɗa sikki ko gue ƴaahe ko ƴaahe naggue ruggue ko ƴaahe de eyyi ɗode hankkadi haala gasi tawi jeeyi ma en ɓuuri andude fulɓe ko naggue min kam nandani ko kaltako jonon natti andude yoɓe ñaaw hakkude meɗen eyi joni ne mboɗa andi hankkandi ko ɓurno maaro ko mbiyata ko ɓurno tekkude e ngaari ndi fof heƴata e barme o Tidiane Sar Guiɗalam en gardi hen ha ɗo guila fuɗɗorde ha ɗo hankkandi en kirtima hirande nde noon en dokki ɗum dendagal fulɓe to gone dunde baba adama he tawne eɗen gandi fulɓe to gonen yaaji ko noon dendagal weltotoɓe Pindi TV eɗen mbiya ɓiyal hokken tawi to saaha wuuro ene ɓeeɗen usani enen banggue men en jarlima ɓe jaafima ɓe jarloɓe jaafoje Allah waɗen yarlaɓe yaafade ɗon han hankkadi Tidiane Sar konngol artema garen dokken bandiraɓe ɓe tawi aɗa jogui namdal ma cekkitgal e rama invité meɗen hannde gaɗen gudden yewtande ha saaha goɗɗo eyyi ko noon tigui Salidia machallah mbeɗa sikki ko haalanno foof en kaali vraiment ko weltare mawde en jewti en ñaami en kaari machallah kadi defu ngu rewi lawol machallah haɗani jumbo ɓurtani tamate ene haadi tan ɗo foti haade ɗo machallah rama eɗen mbaɗamo tan remercie vraiment jogade mo ganduɗa temps defde kadi rondade kadi adda ha ɗo e Pindi TV ɗum kadi ko hunde mawde voilà kadi eɗen jetta kamɓe kadi arɓeɓe foof woni Nafi woni ganduɗa Sophie ene wonde Hadi ene wonde kadi Fatso vraiment kamɓe foof ɓe jarama kono noon kadi en jarnoto no mbawidne tan mawnam ɓinguel nenam woni Hadja Rugisal ko waɗa ɗo foof ko kanko vraiment darde makko tinde hen eɗen jettamo no fewi eɗen ñagonomo balɗe juɗɗe batten moƴƴo par ce que eɗen gandi ganduɗa ko jaggal tingal e nder leñol he so wiyama Rugisal tan hay goto wiyata hol gonɗo Rugisal par ce que eɗen gandi ko daraniɗo pulago hano hannirta ni barlitiriɗo dolo min fi sabulillahi guila hanki noon taw wona hande guila ɗo ganduɗa ɗo wiyete tan ko radio yon ɗo ha arti ha ɗo hande wonti ganduɗa radio ji wonti WhatsApp uji wonti kadi ganduɗa télévision ngaji foof e yimɓeɓe ene cetti kanko darde makko Rugisal ɗum noon en beltanmomo no fewi en beltanima kadi mawɗo galle o kono Abou Samba Diop ko ɗon tan mbayno tomi Salidia mi weltanimama kadi annene machallah Salidia ko debbo dariɗo e nder Pindi TV kono noon kadi mi weltanima kadi yimiraguelam Fadi Ndiaye ganduɗa jaaɗo kadi ha to waɗi ɗiɗo elmaji baɗɗi fayida eɗen gandi ko jaggal mawgal e nder Pindi TV mi weltanima bandiraɓe foof mi salminiɓe mi juurimaɓe jarama joni kay en gara ga e ɓi baba meɗen Rama an kasuji ma ɗin pamɗi koy Sophie hande waɗi ara e sar eyyi min yetta ara o rufat o wiya ko yiiɗa joni kay Rama siwi ara e muɗum o yari ha laaɓi o waɗi gueɗe sosoɓe o siwni heddiɓe seeɗa joni Rama konngol ma mbaynigo Sophie Dia en mbi alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah kadi hande kadi en kolliri culture men Fuutankagal heddi men ha joni wallahi gonga machallah hande Pindi TV machallah ñagoɗen tan ko Allah waɗa noon jaam Allah uddita radio ngo ha ɓeydo amin nane to ɓuuri towde fof Allah nane machallah min beltima
kadi rama ndiaye laccirma weli min ñaami min kaari haɗani pooɓal haɗani lammo dal machallah fof rewi lawol kadi laccirma e kosamma machallah fof rewi lawol machallah e min calmini fof dal min beltima jaram joni eɗen garay mama meɗen konngol ma mbaynigo mama Hady Sall en mbi alhamdoulillahi rabbil alamina en ñaami ha deddi kewi laccirde weli machallah Allah jarama on jarama gallo ken daydo saaha mo wuuri ɓeydi tani gustaki calmini bandiraɓe foof jaram joni noon garannoɗo hirande kaw mo heeɓi hirande kaw muɗum Fatou Sow konngol ma mbayni ko gam ala ko kalatmi mboɗo wiya o jarama no wonno wonde e wañi weeɓani kadi o defini kadi ndefu bangu fayida ala banmi haɗani ɓurtani kadi weeli ha maayi eɗen mbiyamo tan Allah jarama o jarama kadi en rutto en mbiya bandiraɓe yo Allah rokken tawtere ɗo saaha mo wuuri to eɗen ɓeyden gussakiey kay jarama joni wadde garani invité meɗen hande de Marco on woni Rama Ndiaye debbo mo hoore fonde Thilo Boumou Ndiaye caggal nde dottanɗa min hirande pulagu tigui mi ñaami lacciri kadi yiyama ko lacciri fulɓe par ce que ɗen gandi sino woni no leƴƴi goɗɗi ɗi jiita ko lacciri ndi waɗe nebam tan ha wonto goɗɗum kono yiya tigui ko lacciri Rugguisal tigui hande mbaɗɗa ɗo machallah min kirtima min kaari addi kadi coronma waɗi hen lacciri min tuftima nde tawno pullo andi ko so ñaami lacciri tufto foof rewi lawol kadi min jafnuma tampere nde guila subaka faade joni konngol ma mbayni ko garen gudden yewtande ha saaha goɗɗo eyyi tampere ala hen ni ko mi ruttoro tan wiya ononenne on jarama Allah jarama kadi mi weltima no fewi équipe Pinde TV foof mi weltanima on kadi mboɗo ñaago Allah yo Allah hokkon balɗe juɗɗe e battane moƴƴe amin ya yo Allah hokken kadi duwodirde o saaha mo wuuri sona weltade mere weltade tan par ce que neɗɗo o rugui no wawno ƴewde goɗɗo wiya yo def kono nde tottimi ko ɗum haaɗimi gantinde so gonmi ɗo mi sellani ni kono ɗum haaɗimi gantinde par ce que jeeya jeynaɗa weeɓani yo Allah hokken tan hawruɗo kadi o saaha mo wuuri kadi yo Allah naw télé o e radio o yeeso ha ɓuura ɗo towde ha nana ɗon foof yo Allah hokken ɓeɗo suka worɓe Allah hokkaɓe kamɓene udditaɓe yaññaɓe ha heewa haaɓe ɓuura ɗo sen gartiɗo mo wuuri yo taw ko plateau mawɗo dañƴen taw ko enen jeeyani kadi koye men eyyi mi salmino ɗon fof mi juuri moon on beltanama eyyi hirande nde mi hokki hen cubballa moɗo jooɗi funeram e ƴeekam Sophie Dia e ƴeekiraɓam woɗɓe sehilaɓam fof mi hokkiɓe hirande nde wax dëgg yalla mi weltima no fewi Allah weltane mi hokki kadi Cheram Fandiaye par ce que mboɗo yinno o tawa e plateau kono ɓe mbi ko Allah hoddirta ko ɗum Allah hoddiri eyyi mi salmini fof mi juurima on beltanama a jarama kay merci beaucoup Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye en jettima en mbi Seydi Sow en mbi Seydi Sall kono noon kadi en mbi Seydi Diawo Dia en mbi Seydi Sarr ha toro horderde mawgo en jetti Allah en jetti noon kadi woni no mbiɗen ni sababu tan sababu fof yettani Allah ko guru Rugguisal hande ɗum ɗo fof kanko waɗi organisé kanko noon sen keebi les hommes de l'ombre kanko femme de l'ombre e wawi jidde yaltude image uji kono noon ko ɓuri hen ko moƴƴude ɓuri hen ko fewde fof ko kanko ɓuri hewde darade hen kono min beltinima kadi Fandiaye mo ganduɗa hande kañum jahano jeere ha e seeranɓe ɓe en jettuma en beltanimama so woni sago makko jodde meɗen ɗo ko maako noon Allah haaji kono ha joni o jeeya hen nde tawno o golle ɓurɗo musde ni kam waɗi ɗumen kono noon en jetti Allah en jetti tigui ardiɓe galle ɓe en jetti kawmen Abou Samba Diop directeur général mawɗo ardiɓe gonna en ko noon tigui noon goɓe tawde Moussa Dia Harouna Moussa Dia e personnel Pinde kala kono noon en gandi kala ɗo jooɗiɗen kalɗen haaluji peewi machallah somo rewi lawol ko Allah les hommes de l'ombre Allah technicien uji men e cameraman uji meɗen hande kadi jogonno en hande kabiɗe ɗe ko Ali Samba Ndene Fall on ko noon tigui denɗam ñaamo ñebbe o woni Oumar Diogbo Sow kanko joguinen kabiɗe ɗe ene wonde Djiby Dieng e wadde noon en jarnimamaɓe en beltanimamaɓe en dokki hirande nde noon denndangal yiɗoyankoɓe Pindi denndangal yiɗɓe Pindi denndangal faggaɓe guila e banggue enɗam ha e banggue cihlagal tawno halpure nder mo limtu juumo walla juuɗe wadde en limtata wadde en jittiɓe kamɓe fof eɗen mbiyaɓe ɓe jatto eɗen jaafo enen en jarnima en jaafima banggue men yo Allah waɗen jarlaɓe yafaade on ndumo ɓuuri ɗumpi en to noon yo Allah hokkata kadi wattu mo wuuri taw kadi ko ɓuuri yajirde inchallahu rabbi Allah jarama on jarama ko mbiyata ko jaam dow jaam des jaam hakkude o jaam ɓottami duma men Allah jarama jarama
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadeele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma